Jam hira mon bandiraɓe sehilaɓe moni kala saminama inde mum yettode mum ñaganama gentoɗo moƴƴere jikkala hande ko ñallal mobare ina hawri 5 lewru jolal hitande ujunnaje 2024 jikkala en garte yewtere men ko cellal woni afgalu hande noon nayerɗen ko lekki mbiyete ko limon e taw noon ko ɓiɓɓe ɓe so tawi jomum fini subaka law yo wulnu ndiyam ha wula waɗa e kas verre walla kas bawɗo wonde foof ha feccina saɗa jogui jumri e mbaɗa hen kuddu taw noon kudduyel kafe tokosil ngel kuddu goto limon o so tawi limon mawɗo joguiɗa sa fecci mbaɗa hen feccere nde tan so tawi ko limon ngel tokosel joguiɗa noon aɗa wawi wadde hen pecce ɗiɗi foof ɓiɗa e kas he e sa ɓiɗi he noon sa welama goppa limon o nder sa welama beddoɗa ɗum ko ndiyam ɗam tan sohla e kono noon hay gofi ɗi kadi ɗum moƴƴi hay gofi limon ɗi ɗum moƴƴi saɗa jogui ko wiyete jinjere mbaɗa hen e so ala jinjere noon moƴƴiri noon kono noon a waɗata hen sukara hay sa ala jumri ko joguiɗa tan limon ma ɓoola ndiyam ma gulɗam a waɗata hen sukara kala nde mbaɗɗa hen sukara e ustat sembe o e itta dakamme limon o e nadde wadde gumuɗum joni noon jomum so waɗi ha paari irta yara guila no wuuli noon taw wulani ha ɓurti aɗo e goddol muɗum to takkete leeso ɗo tan ɗo suwa wadde haydara suwa wadde to ummi e leeso ɗo tan aɗo e goddol mum guila wadde boros guila suwa wofƴade aɗo e reedu muɗum e jara ha laaɓa saɗa wawi suuɓa foof mbaɗa ɗum sa wawa hayso balɗe ɗiɗi foof walla balɗe tati foof ha tengde sahade mabɓoji kewi e pawle kewi nde tawno so neɗɗo lelima jamma en gandi goddol e so tawi affaire nde a yarani goddol ma ɗeɓata comme sukkori walla goɗɗum woni rafiji woni borosaji ina mbawi hen wonde kadi pamin limon ko vitamine C ko vitamine baɗɗo fayida no fewi e neɗɗo eyyi ko eɗen mbasiyo noon bandiraɓe eɗen kewɗen wiide ni kala neɗɗo joguiɗo rafiji taw ko rafiji duwomiɗi e jomum jogui ko poɗɗe e ko traitement jogui haade mum hutorade ko mbiɗen ko yo namdo cafro mum tawa yo namdo docteur mum ha paara so rokki ɗum yamirore ina wawi hutorade ko mbiɗen ko e machallah so tawi kadi rokki ɗum hokkani ɗum haaɗi ɗum yo heddo yamirore cafrowo ɗum ɓuuri himmude en mbiya tan kala gonduɗo rafi duumiɗo yo Allah rokku ɗum cellal ha arta e place mo wonno kala joguiɗo rafi kadi yo Allah ittan ɗum caɗele ɗe hormo nabi Moustapha sallllahu alih w sallam yo gueɗe suuɓanmo ƴeero ken walde dow jaam.